Jazakumullah khairan. Alhamdulillah, na alaa toon. Aywa. Aywa. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe diina Islam, nokku kala ko wontirɗon, ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, o wallaahi waɗɗo ko haana yettireede, o yetti hoore makko, wi alhamdulillahi rabbil alamin. O ɓoriti enen ɓiɓɓe Adama ɓen e yetti, o ɓeydi e neemaaji makko ɗin e meɗen. Si en tulli e ronki yettude, hara e yette makko ɗen no satti. O wi, "Wala in shakartum la azidannakum, wala in kafartum inna azabi la shadid." Ɓaawo ɗum ɗon, ɗum Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, on Nelaaɗo haanaaɗo attoreede du'anaade kala ko Allah tagi ko. O timmini hoolaare nde Allah nde hooli mo ɗen, ɗeli mo e ndee ɗoo tagoore. Ko yottini fof hay huunde alaa ko Nelaaɗo on acci. Eɗen toro Allah yo Allah ɓeydu yurmeende e teddungal e maɓɓe, kamɓe e ɓeynguureeji maɓɓe, e sahaabaaɓe maɓɓe, wondunooɓe e maɓɓe wondigal moƴƴungal. E kala jokkitiiɗo laawol ngol o wonnoo ngol haa ila yawmil qiyaama, Allah rokka en yimɓe ɓen jeyaɗen, Allahumma amiin. Ɓaawo ɗum, haray mi salminii on salminaango Islaam, nokku kala ko wontirɗon, salminaango addayngol giggol e wowondiral hakkundeeji julɓe ɓen, wano Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hollirnoo non sahaabaaɓe makko ɓen. Haray no anndirɗon non no woowiri non, si oo ɗoo saa'i fewti, a fodde ko radio meɗen ɗoo, radio wonaa no barki, radio meɗen Laawol Kisal. Fii en ɓeyde ko e juuɗe karamokooɓe meɗen ɓe, wano Allah wi'iri non, "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Anndintin daraja kon ko anndintinta nafay moƴƴinɓe ɓen. Haray hannde kadi oo ɗoo kiikiiɗe waɗaano barki, jemma e juma, inchallah, haray ɓe wonde karamokooɓe meɗen tedduɓe. Ɗum woni Cheikh Moustapha Balde, wontiranɓe senngo Liberia. E non haray ɗee ɗoo balɗe ɗi ko sokolaaji ɗuuɗuɗi, haray hiɗen heɓi faatunde ɓee ɗoo mawɓe meɗen Cheikh Ceerno Yahya Bari, wontiranɓe senngo Guinée Conakry, wonnooɓe président coordination Fouta. Ɓawto ɗum kadi eɗen heɓi faatunde kadi yurmunde mawɓe meɗen dariiɓe tuti kaa ɗoo diina e ndii ɗoo leydi Europe, ɗum Oustaz Sounun Bari, ɓe Pita kadi. Haray ɓawto ɗum, Allah moƴƴi e meɗen, o jokki en ko ko waɗi Liberia ɗo kadi, oo ɗoo jarrabuye mo tawata enen julɓe ɓen, ɓe waawi heƴƴude mo e meɗen. Haray feƴƴingol ɓee ɗoo mokobaaɓe meɗen, ma en waawataa wiide ɓen non ko ɓe payi koy sabu ko ɓe itti Alqur'aan. Haray ɓe wonnooɓe hujjaare ndee ɗoo deftere Allah, luttuɓe oo ɗoo jemma, feƴƴuɗo jemma alarba. Haray cenndiiɓe ɗon ɓen, kono ɓe mawɓe julɓe wano nanirɗen non, inchallah, ma ceernooɓe meɗen ɓen seenike ɗo, ɓe ɓeyda en ɓannginande. Haray miɗen fottidi ɓe ceernooɓe meɗen ɓen fii yo ɓe hiwrondir e meɗen, hiwrondiren e maɓɓe, ɓe waɗana en du'aawuji, ɓe anndintina en wonde heɓi jarrabuyeeji tiiɗuɗi ɓuri ɗii ɗoo, inchallah. Haray ɗum anndintina ko woni ko technique ɗo, haray ko yumma meɗen Hajja Fatimata Sy, Cheikh Mohamed Ali Bari, Cheikh Abdou Omar Diallo, e musidɗo moɗon Abdoulaye Diallo. Haray ɓe anndintina ko woni ko micro, inchallahu, ko Oustaz Moustapha Balde, si tawii ɓe gaynoyi, haray ɓe wondi ceernooɓe meɗen tedduɓe kadi, ɗum woni Oustaz Abou Seydou Ba, Dakar, haray ko kadi ko tooñi on fof, onon karamokooɓe ɓen e karamokooɓe ko wonaa nde, haray hiɗen haynoo ɓe karamokooɓe meɗen ɗuuɗuɓe, hiɗen haynoo ɓe Cheikh Abdallah Ba, wontiranɓe en senngo Dakar, kono fewndo hiɓe Lagine, hiɗen haynoo ɓe aɗen karamokooɓe ko wonaa ɓee ɗoo kadi, inchallah, hay fof ko sari maɓɓe ko tooñi, inchallah. Haray miɗo yetti e ɗo tawi nulal ceernooɓe meɗen wontiranɓe ɓe senngo Guinée, ɗum woni docteur Wure Cheikh Oumar Bari, e Cheikh Ibrahim Ba, e ceernooɓe meɗen ɓen fof, haray ɓe yamiri julɓe ɓen fof yamragol ɓee ɗoo faatundeeji fof. Haray miɗo wiya noon ko sari moɗon ko tooñi, inchallah, haray miɗo watta micro on e sookeeji moɗon sitaade, inchallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. خلق الموت والحياة ليبلونا أينا أحسن عملا. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه، القائل صلى الله عليه وسلم: أكثروا من ذكر هاذم اللذات الموت. صلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وأصحابه والمتبعين بهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، مستمعي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aray, eɗen yetta Allahu tabaraka wa ta'ala, tawɗo on ko o haanaɗo yetteede e kala alhaal. Allahu tabaraka wa ta'ala humputuɗo en ka deftere makko teddunde, wonde o tagi mayde nden, o tagi ngurdan ɗan, fii jarribagol en enen bani Adam, jarribagol en enen tagoore nden, fii yo feeñu ko hombo e meɗen ɓurata moƴƴinde golle. Juuluɗen e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓaawo seeditanagol ɓe nelal ngal e yottingol ngol, tawɓe kañum kadi maakani en e maakuuji maɓɓe tedduɗi, wonde ɗuɗɗine anndutugol fii nde yirbinayde dakammeeji ɗi, ɗum woni mayde nde. Haray ɗen toro Allahu tabaraka wa ta'ala yo ɓeydu yurmende e kisi e dow Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, e dow sahaabaaɓe maɓɓe, e ɓeynguure maɓɓe, e kala ñemtinɗo ɓe no moƴƴiri haa ñande yawmal qiyama. Haray ɓaawo ɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe, wonɓe e oɗo radio barkinaaɗo Laawol Kisal, ɓe tori ɗen Allah tabaraka wa ta'ala, ɓee ɗo dariiɓe, ɓe Allah tabaraka wa ta'ala waɗi fikira, waɗi e muɗum fikira keriyugol oɗo radio, e ɓe Allah tabaraka wa ta'ala newinani waɗugol programmeuji haa oɗo radio o watte nafitoreede e sengo kaa ɗo diina, yo Allah tabaraka wa ta'ala waɗan ɓe ɗum ka peese maɓɓe moƴƴe ñande yawmal qiyama. Aray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko aldaa e ɗuɗɗingol yewtere, haray kono ceernooɓe meɗen ɓen holliri ɗo ni. E en humpitike ɗo kadi ka humpitande maɓɓe ndo fatundeji. Bal en humpitinoke fii muɗum fatunde mawɓe meɗen Lagine. Ɓe maakani en ɗo kadi fii woɓɓe goo. Haray e ɗi fatundeji waɗuɗi e leydi ka men woni ɗo. Haray enen julɓe ɓen ko andintindirten ko Allahu tabaraka wa ta'ala andini en. Kanko Allahu tabaraka wa ta'ala o yewti e nder Qur'ana makko on nokkeeli heewuɗi fii nde ɗo mayde. Nokku goo o andini en wonde ko kanko tagi nde ɗo mayde, ko tagaa ni, ko tagaande ni. Nokku goo o andini en ko eɓɓaande hoddira. Nokku goo o andini en wonde wonki tagaaki hay wooti daɗayki nde ɗo mayde alaa. Nokku goo o andini en wonde kala takkandeeji, kala etaareeji wonaaɗi eteede fii e duumagol ɗan ɗo ngurdan, ɗum ɗon haɗata mayde nden ara nde taƴita. Allahu tedduɗo mawɗo on o wi en, "Khalaqal mawta wal hayat." O wi en, "Nahnu qaddarna baynakumul mawt." O wi en, "Qul innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." O wi en, kanko Allahu tabaraka wa ta'ala, "Kullu nafsin dha'iqatul mawt." Haray ɗum ɗo fof, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko humpitandeji Allahu tabaraka wa ta'ala. Wonde nde ɗo mayde ko taga, ko tagaande ni wano tagira ɗen. Allahu tagiri nde fii hadaf mawnuɗo, fii huunde moolanaande. O andini en no wa'i wa si tawi nde mayde ko kayre atta tageede. Kono noon sen ndaari aya on ɗon ko wi ko khalaqal mawta, si o ari wal hayat. Wano o landori landal ñiiɓingol, "Kayfa takfuruna billah, kuntum amwatan fa ahyaakum." Honno yeddirton Allah onon bani Adam? Honno onon hakkil moɗon ƴettiri yeddugol Allah tabaraka wa ta'ala, hari ko on mayɓe, Allah wurni on? O wi'i, "Ko menen woni ko eɓɓi nde mayde hakkunde mon." Bal hiɗen andi ñande hari Uhdi nde wanno sahabaɓe ɗuɗuɓe e sahabaɓe Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam sahindina. Ko yehi e 70 sahabi sahindina. Hino tawa e maɓɓe bappirawo Nelaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Tampere nden nde ɗuuɗi, sonjawo ngo ɗuuɗi. Hay Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam hewtaɓe barmina. Bal hay woɓɓe goo lollini wonde Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam tigi warama. Ɓayti ɗum waɗi, woodi e wi'uɓe, "Joni si tawi Nelaɗo warama, ko non enen wonɗen gerdande ɗo, ko non ɗen haɓande ɗo hande kadi." Allahu tedduɗo mawɗo on andini nde ɗo mayde, ko kanko woni ko jeyi nde, kanko tagi nde. Kadi si nde ɗo yani e goɗɗo, wona yo heddi ɗum innu ɓayti mayde nde yani e kaari, awa enen hande kadi tertoɗen golle. Enen hande kadi yiltitoren ɓaawo ɓaawo. Ko ɗum waɗi si Allahu tabaraka wa taala addi ɗon kisan yewtere, "Wa ma Muhammadun illa rasul. Qad khalat min qablihi rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum." O yewti ha o inni kanko Allah tabaraka wa ta'ala ka andingol en nde ɗo mayde, wona wonde yahande hoore mum ka faala, na wonde ƴettitande hoore mum wonki mo faala. O inni kanko Allahu tabaraka wa ta'ala, "Ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah. Kitaban muajjala." Allahu tedduɗo mawɗon o wi, si tawi Nelaɗo on sallallahu alaihi wasallam o maayi, ma ɗum o sahindinama, on yiltitoto, on yiltitoray ɓaawo moɗon, bi mana on accitay l'islam, on yaltay e diina kan, ma on accitay gollugol gollana diina kan. Si tawi woni wonɗo juulude warama, ma maayi, on accitiray juulugol fii ɗum. Si tawi wonɗo janngude Qur'an, hunjiiɗo Qur'an, wonɗo hunjinde Qur'an, o maayi, on accitay janngude Qur'ana fii ɗum. Awa mo yiltitori ɓaawo muɗum ala lorrude Allah hay huunde. Haa kanko Allah tedduɗo mawɗon o wi, haana na laatanaaki wonki wo wonki ndeki maaya, si wona e duŋa e Allah. Mayde nden ko winda ɗum. Hino winda wonde nde yanay. Hino winda nde nde yanata. Hino winda no nde yanirta. Wano Allahu tabaraka wa taala wi'i, "Inna Allaha indahu ilmu sa'a, wa yunazzilu al-ghayth, wa ya'lamu ma fil arham. Ma tadri nafsun madha taksibu ghadan, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Inna Allaha alimun khabir." Allah tedduɗo mawɗo on andini en fii nde ɗo mayde ko tawa ɗum e min mafatihil ghaybil khams. Tawa ɗum e gundoji wirniɗi ɗin jowiji ɗi. O inni kanko Allahu tedduɗo mawɗo on. E Allah tedduɗo mawɗo on ko ka makko andugol ko wirni woni. Himo andi ko woni e nder tegeji neniraɓe ɓen. Kanko woni jippinde toɓo. Wonki wo wonki anda ko honnunki faggitoto janngo. Wonki wo wonki anda ko leydi hondiki mayata e mum. Idan haray musidɓe julɓe tedduɓe, nde wonno en hewrodiray tu woni ko atti kon fof taw ceerno ɓen ɓe aroya ɓe waɗana en yewtere. Sabu yoga e ngantoji, haray miɗo muññintina dendanangal julɓe ɓen, dendanangal julɓe ɓen, miɗo muññintinan on fof moɗon ɗiɗo fatundeji, ɓeɗo mawɓe e ɓeɗo karamokoɓe e ɓeɗo fayɓe. Miɗo muññintina on ɗum ɗo, anndintina hoore an e mooɗon, ko ko Allahu tedduɗo mawɗo on anndintini en fii nde ɗo mayde. Na'am, faatundeeji hawniiɗi waɗii ga e jemma alarba. Talaata no weetude e alarba. Fayɓe meɗen wonɓe hunjaade Qur'an e karamoko maɓɓe wonɗo ɓe hunjinde o, hunjiiɗo ɓurɓe ɗuuɗude e maɓɓe ɓen tawi gayni hunjaade, woɓɓe e maɓɓe woɗɗini, woɓɓe e maɓɓe kadi muutike, ɓe janngi Qur'aana on, darsuuji ɗi ɓe duwa ƴettude ɗin, no ɓe woowiri non e manhaju maɓɓe on, e barnaamiju maɓɓe on, e talaata on, ɓaawo ɓe juulude geeƴe, haa ɓe gayni programmeuji maɓɓe ɗin ka janngin, woni jooni ko yo ɓe yahu ɓe waaloyo, ɓe yehi ɓe waali, no gasa telen ko yahata e 30, no gasa e ɗiɗo maa tato, wondude e karamoko maɓɓe, ɓe naati ka suudu, mo kala naati ka saambur muɗum beli. Wondude e anniye, no anndirɗen non wonɓe hunjaade Qur'aana ɓen, programme maɓɓe on, ko waalagol fewndo ka ɓe duwa waalaade ɗon, hiɓe mari programme muɗum, hiɓe mari saa'i mo ɓe immoto, karamoko maɓɓe immina ɓe. Mo kala e maɓɓe si immike tenti wonuɓe ka duɗal, duuɓi 2, duuɓi 3, duuɓi 4, haa woɓɓe e maɓɓe gayni hunjaade ko muraaja'a wonno waɗde. Ɓen no anndi barnaamiji muɗum, ɓen no anndi manhaju muɗum on. Mo kala si immike no anndi ko honɗum waɗata. Ko immagol salligoyo, si waɗoowo naafiilo ko fanɗi o waɗa, ƴettoowo deftere muɗum nden ƴetta, soggira non haa hewta ka waqutu Allahu subaka on fewndo, juula subaka on, jokka programme on no o haaniri. Ɓee ɗo ɓaawo ɗum ɗon, e nder no gasa e midi moyen, tawi ɓe fof ɓe gayni waalaade, suudu ndun huɓɓi yiite. Ko honno yiite ngen huɓɓiri? Yiite ngen ko yaasi nge iwri, ko nder nge iwri, ko dow nge iwri. Maandeeji non la Allah no tindini wonde no gasa ko dow nge iwri. Ndu ɗo suudu, fayda hiɗen waawi wi'ude ndu fof ndu huɓɓidi nde wootere. Ko ɗum waɗi fiyaake on no ŋalɗini moƴƴa. E tawi e nder ɓen ɗon fawɓe 30, ko Allahu tabaraka wa taala muuyi yo yaltu, tawa no yaltidi e wonki, ko telen fayɓe nayo. Woɓɓe e maɓɓe yalti wondude e barmeeji moolanaaɗi e sumoodeeji moolanaaɗi. Tawi ko ma waaloyo ka labtaani. Woɓɓe e maɓɓe Allah tabaraka wa taala yaltini ɗum, tawi no hisi huunde waɗa ɗum, tawi ko telen nayo woni ko Allahu muuyi yo yaltu. Noddondira, mooɓa, kono nde tawno suudu ndun ndu fof ndu jaɓi, e tawi wonɓe ton ɓen, gooto e maɓɓe heɓaali laawol no yaltira. Gerda e yiite ngen haa ɗo e feere yiite ngen heɓeede, ko ɗum woni tawi ko wiyetee kon, ko yiite ngen wona ɗanninaneede kon e senngo telen ka hiwugol wonkiiji, ɗum ɗon tawi Allahu muuyi laawike. Haray ɗum ɗon feƴƴiri non, mooɓa, mooɓande moolanaande, iwde ɗum, jamaa on hino mooɓi, ko aldaa e ittintingol. Julɓe ɓen ɓe fof pet maɓɓe, iwde e hooreeɓe ɓen haa e leyiiɓe ɓen, worɓe ɓen haa e rewɓe ɓen, fayɓe ɓen haa e mawɓe ɓen. Wano non kadi yeesooɓe leydi ndin, iwde e persidan on, haa e ministirɓe ɓen, haa e depiteeɓe ɓen, fof muɗum mooɓondiral ngal hino jokkondiri iwde nden ñande haa hannde. Ko ka ɓaawo alansara ɗo woni ko ministirɓe goo, e ko nandi hen woni ko waynondira, e haray fiyaake on, ko non woni ko feƴƴiri ka jumla, fayɓe ɓen telen no gasa 27. Allahu tabaraka wa taala muuyitay ko dajal maɓɓe ngal ko ɗum woni ko timmi. Ɓe surra, ɓe foppetto maɓɓe hecci henki, wondude e sunaare moolanaande. Kono ko Allahu hoddiri kon, ko ɗum woni ko laatoto. Hiɗen tanƴini, si Allahu tabaraka wa taala hoddirani aaden timmirgol sifa ni, haray hiɗe marani mo tamaw moolanaaɗo. Haray non ɗo emi waynaade, ɓayti ko e waynagol mi woni, délégation ji buyno arde, wonɓe iwde Lagine, e ko nandi hen. Haray hiɗen andi faatagol, feƴƴingol, e waregol julɗo, bal hunjiiɗo Qur'an, ma hunjinoowo Qur'an, ɗum woyi ko fuɗɗi. Ndo ko kodduri e koddureeji Allahu tabaraka wa ta'ala. Hiɗen andi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam imminno jannoyooɓe Qur'an, jaka tawi arɓe ɓe landi no faala janneede Qur'an ko e janfa ɓe woni. Ɓen ɗon ɓe sahindina. Hiɗen andi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɗum sattuno e maɓɓe ko moolana. Haa ɓe du'i e hoore ɓe waɗɓe ɗum, ɓe jokkindiri du'agol e hoore maɓɓe. Hiɗen andi Ghazwatu Mu'ta. Ɓay woni nden ɗon hare nde yani, 70 hunjiiɓe Qur'an, ko e nden ɗon hare woni ko sahindina. Ɗum ɗon waɗi haa tawi sahaba ɓen ɓe tumbondiri, ɓe maaki e fewndo khilaafa Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Wonde wono Sayyidina Umar o maaki ko an yo khalifa julɓe ɓen heɓɓito, julɓe ɓen hunjiiɓe Qur'ana ɓen, ko hakkunde wonaaɓe wareede e wonɓe faataade, heɓɓito mofte ɗen e fee nde ɗo deftere Allahu tabaraka wa ta'ala. Ɗum ɗon addi Sayyidina Abu Bakr radiyallahu anhu. Nde wonno Qur'ana on fof himo windi waali, kono hari o moɓindiraaka nokku ngotum, Sayyidina Abu Bakr radiyallahu anhu waɗi commission mo siira on ɓanginani on, on fii mum e hadise on, yo Qur'ana on o fof moɓindiri nokku ngotum. Idan haray ɗum ɗo fof, musidɓe julɓe tedduɓe, no andintina en, ɗum ɗo ko hunde hinde ni. Wano non andirɗen neɗɗo fii himo jokki ko moƴƴi. Ɗum haɗata si lajal makko ngal timmi, wonki makko kin Allahu ƴettitake. Bal gooto kala e meɗen hiɗen andi ko yeli, ko maapi, ko aani, ko honno ƴettitirte, ƴettitete hara no e honnu. En tori Allah tabaraka wa taala yo ƴettuto en hara hiɗen wadde ko moƴƴi. Wano hare Uhud nden hiɗen geli. Ɓay woni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓee ɗo heeferɓe ɓe iwi Makka. Ɓe wi hiɓe arde ɓe yotto, hiɓe waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɓe yejjiti ko ɓe waɗi kon julɓe ɓen. Immorde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nela haa ɓe ferde Makka, ɓe seeno Madina. Ɓe inni hiɓe waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo Badir. Hiɓe arde ɓe yotto. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam humpitike yaltugol maɓɓe Makka, argol maɓɓe Madina. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam mooɓindirno sahaba en, diisiniiɓe. Mo kala e maɓɓe addi feere muɗum. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam tawti feere wi'uɓe ɓe yo ɓe yaltu, wota ɓe jooɗo ka nder saare Madina haa heeferɓe ɓen ara tawa ɓe ɗon. Si ɓe haɓi ɗon, hay ɓe fooli, ɓe bonirte. Ɓe yalti, ɓe fotto e maɓɓe ka Uhudi. Hiɗen andi ko waɗi ɗon kon, kono khulasa on hiɗen geli sahabaɓe 70, sahabaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɗon sahindina. Idan haray musidɓe julɓe tedduɓe, ɗen toro jama on fuu, julɓe ɓen fuu, muññagol muññora fi Allahu tabaraka wa ta'ala. Hiɗen ɓeydi torondirde, ɗen ɓeydi rerɗindirde, ɓeydugol go'o du'anagol ɓee ɗo feƴƴinɓe. Ɗiɗi, ko ko ɓe feƴƴini e hoore muɗum, ko ngurdam men ɗan ni, oɗo Qur'an, kaa ɗo diina, andinagol oɗo Qur'an, andingol oɗo Qur'an, ko ngurdam men tigi tigi jan ɗan ni. E ɓaawo ɗum ɗo, haray wona ngurdam. Si tawi neɗɗo wuuri e ɓaawo Qur'an, wano Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakiri, E ɓernde tawnde Qur'ana ala e nder muɗum, misal mum ngal kal baytil kharib. No way wano suudu yandu, suudu yirbundu. Idan, eɗen torondiri ɓeydugol daraade dadito, wallindira, wallindira. Mo kala no waawiri, fiino ɗeɗo duɗe Qur'ana ɓeyda tiiɗirde, no ɗeɗo ɓeyda yaajirde. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, juulugol geeƴe ɗen yoni telen ka amen ga, haray en hattinay ɗo yewten ɗen haa geeƴe ɗen ɗe juule. Kadi haray min miɗo wayni, karamo ko meɗen jokkitanto en yewtere nden ɗo. Min ko fii tuyi en hiwrondir, miɗo hiwro jama on fof weltanoɓe, jarnaɓe. Toro Allah tabaraka wa ta'ala yo yaafo ɓe ɗo feƴƴinɓe o yarloɓe. Yo Allah tabaraka wa ta'ala jaɓuɓe ka makko ko yamɓe sahid. O waɗana ɓe fayɓe ɓen nde wonno fayɓe ɓuye maɓɓe yo arsuku ɓe, ɓe wona tefanoɓe mawɓe maɓɓe ɓe ñande yawmal qiyama. Oɗo ceernojo wonnoɗo hunjinde e kala ceernoɓe hedditiɓe feƴƴinɓe. Yo Allahu tabaraka wa ta'ala waɗu ko ɓe dari kon fi muɗum ka peese maɓɓe moƴƴe ñande yawmal qiyama. Yo Allahu tabaraka wa ta'ala jaɓuɓe ɓe fof maɓɓe ka makko ko yamɓe sahid. Haray miɗo salmina jama on fof, miɗo hiwro jama on fof, miɗo innana on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikh Moustapha, haray o weltanama, o jarnama, jama heɗitiɓe ɓen fof kadi weltanama. Haray ustad, ko no nanduɗo ɗen, haray waktu joni, mega law jottade banggue. Haray ustad, mbeɗen faala tun nandade si tawi haray ko honto, fewnda fewndo ɗo ɗen haray, ko defugol, woɓɓe no wiide ko courant, woɓɓe no wiide ko ɗum. Ko ɗum ɗon min faala andude ɓe hara ko courant, ɓay suudu ndun, ma hari courant ala e suudu ndun. Sabu noon haray yimɓe ɗo no wiide haray, humpitanoma wonde hani e saahi go kadi. Woɓɓe faalano, sunnude nokkure nden, ɓe faala tun andude ɗin ko konngudi, so tawi ko noon ɗi woniri, ma so tawi na noon ɗi woniri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Haray, siko courant, ka wona courant, ko ɗum min ni ka fuɗɗode yewtere, hay hunde taw wodali ko andi ko honɗum woni sababe. Ko waɗi noon, suudu ndun huɓɓi dendanagal yaltuɓe ɓen, ɓe maƴu ko yiite nge woni ko maƴini ɓe, ɓe yalti, yer yaltuɓe ɓen. Wonde ko courant wonno e suudu ndun, ma ko courant mas, tabitaali. Tabitaali. No hollirɗon ɗo ni, en heɓi noon humpitande sellunde wonde e hitaande feƴƴunde nden ko yehi e laaɓiiji ɗiɗi. Yiite no fereede e hoore tool, hurgooji juulirde nden e juulirde nden, juulirde nden noon e suudu ka fayɓe ɓe wonno ɗon ko nokku ngootu woni. Haray selli, selli wonande ma ɗum ɗon waɗi ko yehi e laaɓi ɗiɗi rowani. Ɓay waɗi imamujo meɗen wonɗo ɗon on, o ƴetti yewtere nden, o hollitoyi hoorejo communauté on ɗon. Hoorejo communauté on ƴetti yewtere nden, naɓi ka police. Police hay iwno ka dépôt ji maɓɓe, ɓe ari, ɓe ndaari nde yewtere, mana nde wullitande hino windi no mari ka police iwde rowani. Ɗum ɗon en heɓi nden ɗum humpitande, ɓaawo ɗum ɗo yande, humpitande wondude e yaqini, na'am, wonde ɗum ɗon waɗi. Amma non e ngal ɗo, hara ko ɗum ɗon, ko sifa ɗum, maa ko hina, haray en heɓaali yaqinu muɗum, ko woni tun ko hino ngalɗini en, yo taw suudu sumiray ni, ka 30 wano no gasa e ɗiɗo haa tato woni, tawa ko nayo wawata yaltude, hedditi ɓen fo waway heddade ton, haray ɗum ɗon ko hunde ngalɗinde. Kono non laamu ngun kadi hino jokki fi muɗum, tefugol ko honno woniri, hiɓe jokki fi muɗum, lanɗo on ɓay woni o yehi ɗon, o yahuno haa o hewti ka suudu ka ɗum ɗon waɗi ɗon, o hiwri jama on, o muññintini jama on, o andini wonandema himo yamiri police on, yo tefu anda ko honɗum woni sababe ɗum ɗo. Haray ko honto fewndi fi ɗum ɗon tefugol ngol hino jokka, kono ɓe humpitaali en taw wonandema ko ɗo woni ko fewndi. Naam, hiɗen tanjini noon ka ɓe humpita en ko honto woni ko fewndi. Naam. Ewa, on jarama Cheikh Moustapha, on jarama karma koɓe ɓurɓe heɗitade on. Yimɓe ɓuluji ɓuluji no heɗitade on, haray, sonnaɓe muɗum e dumiɓe muɗum ɓe fof weltanike on, ɓe jarni on. Haray Cheikh Moustapha, ko timmoɓe meɗen, yimɓe meɗen ɓen ɗon, inchallah, meɗen lamdo on ko ɗum wasiyata ɗon mawɓe ɓay koye fii nden ɗon toɓɓere, si tawii sifa ɗum ɗon arii e wonkii julɗo. Haray ɗen yiltita ɗum ɗon, ɗen yiltita salaaji meɗen. E yanande wannoonde fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗen geli haa jooni hari Uhudi nden ɓay woni yaltaama. Ɓee ɗoo sahaabaaɓe 70 sahindinaama. Woɓɓe goo e no maakirɗon ɗoo ni, ɓe oo ɗoo gaño meɗen, yo Allaahu hisin en e bone ngayngu makko ngun. O jokkuno woɓɓe goo haa ɓen yaltini e ɗenɗe muuɗum, wonde ɓee ɗoo, "Law kanu indana ma matu wa ma qutilu." Ɓee ɗoo, si tawino ɓe yaltaano ɓe yehi, hara ɓe na, "Law ata'una", hara ɓe ɗoftino men, ɓe jaɓani men, ɓe yaltaali ɓe yehi, ɓe waretanooke, ɓe maayataano. Allahu tabaraka wa ta'ala, ko honɗum woni ko o addi jaabaabuye? Ɓay ɗum ɗoo no tawaa e hikma oo ɗoo Qur'aanul Kariim, mo Allahu tabaraka wa ta'ala tippini e Nelaaɗo makko on sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗum waɗi si tawi Allahu tabaraka wa ta'ala jippinaali mo nde wootere. Ko ɗum waɗi si tawi ko e nder duuɓi 23 oo ɗoo jippi. Fii yo waaw ñawndude sifa ɗii ɗoo miijooji. Fii yo waaw ñawndude sifa ɗii ɗoo iskaaluuji. Kala ko tawata yanii faalaama jiɓude julɗo, si fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Allahu jippina aaya anndina mo ko ni. Ko ɗum wonde heeferɓe wi'unoo, "Lawla nuzzila alayhi alqur'anu jumlatan wahida." Allahu wi'no, "Kadhalika linuthabbita bihi fu'adaka. Linuthabbita bihi fu'adaka wa rattalnahu tartila." Ko waɗi si tawi ndee ɗoo Qur'aanaare ko seeɗa seeɗa men woni nde addirde. Nde yaadi e ngurndan Nelaaɗo ɗan sallallahu alaihi wasallam haa ɗan lanni. Gaynugol, gasgol jippagol mayre e lannugol ngurndan ɗan woni gootum. Allahu wi'i, "Ko nii ko waɗi si meɗen jippinirde nde nii, linuthabbita bihi fu'adak." Ko fii yo men tabintinir ndee ɗoo deftere, ndee ɗoo Qur'aanaare ɓernde maaɗa nden. On non kala ka ɓernde nden faalaa memminaade, aaya aray ɗabba ɓernde nden tabintina nde. Haray enen ɗoo kadi ko honno wasondirten? Ko yiltitagol ka Alqur'aan, yiltitagol ka deftere Allahu tabaraka wa ta'ala. Si ɗum ɗoo waɗii, goɗɗo innii, ɓayti ɗum ɗoo waɗii, seytaane innii mo, "Wota naɓu ɓiɗɗo maa on ka markaz tahfiz, wota naɓu mo ka lekkol, wota naɓu mo ka hunjeteeɗon." Haray go'o, ndaaren tawo, taw si fayɓe goo alaa yahude suugol bal maaya ton. Taw woɓɓe goo alaa si alaa yahude fubbagol maaya ton. Bal ko ɓuri bonde kon, taw si woɓɓe goo alaa yahude naata e club fii yargol beere, maa naata e mbaar fii amugol, mayde nden nannga ɗum ton. Taw si woɓɓe goo alaa, mayde nden alaa nanngude woɓɓe hiɓe yimude, maa hiɓe amude, maa hiɓe waɗde ɗin ɗum piiji. Haray ko honɗum wi'eten ko en artir salaaji meɗen e ngol ɗoo jaabowol ngol Allaahu jaabi? Ka ɓee ɗoo wi'unoɗaa, "Law kanu indana ma matu wa ma qutilu." Si tawino ɓe laatanooki ka amen ga, si tawino ɓe laatino ka amen ga, hara law ata'una, ɓe ɗoftino men, ɓe yaltaali, ɓe waretanooke, ɓe maayataano. Allaahu wi'uno ɓe honɗum? "Qul fadra'u an anfusikumul mawt." Awa onon, duñee, sakkee mayde nden hara nde hewtaali on. Haa Allaahu tabaaraka wa taala wi'i honɗum? E hay si tawiino ɓe laatino ka cuuɗi maɓɓe, ɓe wonno ka cuuɗi maɓɓe, ɓe yaltaali, "la baraza alladhina kutiba alayhimul qatlu ila madajihim." Hay si tawino hiɓe waali ka cuuɗi maɓɓe, yaltayno ɓen ɓe Allaahu windi e mum mayde, ka o inni ɓe maayay ɗon, ɓe yaltayno ɓe hewtoya e nden nokkuure ɓe waaloo ɓe maaya. Idan haray wonaa yo ɗum ɗoo, ɗum wiyetee, naa yo goɗɗo jaɓu sowinsi e seytaane on, wonande ma a ɓayti ɓee ɗoo maayi, ko markasuuji jelu woodi. Wano Liberiya ɗoo fewndo ɗoo, ko ɓanni markasuuji 10 no woodi. No woodi markasuuji kadi wonɗi sumude. No woodi cuuɗi kadi wonɗi sumude, hara wonaa markas. Fayɓe maaya e muɗum, mawɓe maaya e muɗum, rewɓe maaya e muɗum, worɓe maaya e muɗum. Haray ko kodduri e Allahu tabaraka wa ta'ala mo en waawataa dogude, ko woodani en, ko no mi wiiri naane, ngurndan men ɗan ko oo ɗoo Qur'aan. Si oo ɗoo Qur'aana yaltii e ngurndan men ɗan, haray en anndu e ngurndan men ɗan wonaa ɗan haqiiqa hannde kadi. Wano Allahu wiiri, "Awa man kana maytan fa ahyayna." E on tawnooɗo ko mayɗo, men wurniti mo. Idan mo ɓernde mum maayi, tawnooɗo ko mayɗo ɓernde, sabu waasegol iimaanu e nder mayre, sabu waasegol Qur'aana on e nder mayre, haray ko raɓɓiɗi kon ko rerɗinten jamaa on, ko wonande mo wata goɗɗo jaɓu on ɗon wasiyee seytaane, ɗon ko sowonsiye seytaane. Si sowonsiye seytaane ari e ɓernde aaden, yo waɗu ko Allahu wi'i kon, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim." O moolora Allahu tabaraka wa taala e bone oɗo seytaane. O annda o waawataa dogude kodduriyee Allahu on tabaraka wa taala. O annda wonaa naɓugol ɓiɗɗo makko on ka markaz. Wano musiɗɗo meɗen, men yehi hiwroyagol mo hankin, tawi miññiraaɓe makko ɗiɗo no tawaa e heddiiɓe ɓen e ngol ɗon sumugol. O holli men honɗum, ɓaa o noddi yumma fayɓe ɓen, o yeetike ɓe wonde tawi no aanini mo. Ko honno o hollirta yumma ɓee ɗoo fayɓe wonande ma ɓe ɗiɗo kala ɓe heddike, ɓe maayi saa'i gooto nokku ngootu? Kono ɓay o hollii ɓe, ɓe lanndii ko honto ɓe maayi, o inni ka ɓe woni hunjaade Qur'aana ɗon ɓe maayi. Yummiraaɓe lannditii, ka ɓe woni hunjaade Qur'aana ɗon ɓe maayi, ka Qur'aana janngetee ɓe feƴƴini? O inni hii, yummiraaɓe ɓen maakani mo honɗum, a wata wullude. A wata wullude. Anndu ɓen ɗon ɓe woni yimɓe malaaɓe. Wata wullude. Ɗum ɗo woni jaabowol neɗɗo gomɗinɗo Allah tabaraka wa ta'ala. "Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam gaynino maakande Abdullah ibn Abbas, "Ma asabaka lam yakun li yukhti'ak, wa ma akhta'aka lam yakun li yusibak. Rufi'atil qalam, rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf." Haray hiɗen wasondira ɗum ɗo, ɓeyden yewtude ɓerɗe men ɗen e Allahu tabaraka wa ta'ala, ɓeyden hittinde soobinoɗen fii ndee ɗoo deftere Allah. Si goɗɗo no haɓude en fii ndee ɗoo deftere Allah, yo enen hollen mo, bal hollen Allah tabaraka wa ta'ala wonde en wonataa e ɓaawo ndee ɗoo deftere makko teddunde. Naam. Naam, Cheikh Moustapha, haray gayɗo jooni, haray on jarnaama, on weltanaama. Barke Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah weltano on ɓuri ko yimɓe ɓen ɗo weltani on kon. No ɓitno, miɗo tanƴini haa ɓatto pellet, jamaa on fof hino welti, hino wewli, ko wonkiiji. Haray ko ɓeydete jeeɗugol julɓe ɓen, haray ko en daro, wakkilo-ɗen, darnito-ɗen ndee ɗoo nokkuure. Hollen ayɓe diina kan, si ko kamɓe waɗi ɗum ɗoo, wonde gooto waawataa mehude kaa ɗoo diina Allah. E jogondiren, tambitoɗen nokkuure nden, waɗen nokkuure nden ɗo tabita fii ko Allah rewe, ɗum woni markaz tahfiz, ɓay koye ɗuuɗukoy heɓo e mayre hunjiiɓe Alqur'aan. Haray hiɗen felliti, inchallahu, Allah o yoɓay en joddi muɗum ɗin, e wano Nelaaɗo maakiri non, sallallahu alayhi wa sallam, mo wallitike ɓiɗɗo muɗum, o humpike deftere Allah maa musiɗɗo muɗum, Allah waɗanay mo ajir moolnaaɗo yawmal qiyaama. Ɗum woni taarangol mo meetelwol tawangol jalbi ɓuri naange ngen e lewru ndun e koode ɗen. Yo Allah waɗan en fof taaranoyteeɓe ɗum, yo Allah waɗan en yiɗɓe Alqur'aan. Haray on weltanaama fota fota, Ustaz, men salminii musidɗo men Liberia ton. E aduna on kadi fof fewndo ɗo no heɗitaade on, haray fof kadi yamiri o yamnagol, haray meɗen toro ɓeydugol wakkilagol e da'awa mo joktiɗon on, haray ɗo weltana hiɗo jarna e innde équipe Laawol Kisal on kadi, haray meɗen weltani on fota fota e batte ɗiɗo darsuuji ɗi on ɗo waɗde. Haray ɗen anndintina musidɓe julɓe tedduɓe, Ustaz Moustapha Balde ɗo, hiɓe waɗan en darsu hittuɗo, no tawata julɓe ɓen fof hino hatonjini e muɗum. Haray ɗen toro jamaa on e jokkitagol en ko ɗenol meɗen e Laawol Kisal ko Facebook, inchallahu, ñande o ñande haray ɓe woni ton. Haray ton ko Ustaz kon ɗon e yewtude ɗo e musidɓe meɗen wontirɓe Amérique e nokkeeli buy addi message ji ɗo, haray ɓe maaki ɓe salmina on. Ɓe weltani on, ɓe yamiri o yamnagol haa wontirɓe en ɗo Australie, haray ɓe fof ɓe addi ɗo message ji. Ɓe maaki ɓe salmina on, ɓe yamiri on fof yamnagol, ɓe yamiri on kadi ɓeydugol wakkilagol e feedawo, inchallah. Jazakumullah khairan. Aywa, haray miɗo salmina jamaa on fof. Inchallah. En torike julɓe ɓen fof ɓeydugol tabitugol e makko, inchallah. En torike Allah, yo Allah waɗan mo newna mo feere, o silma, o wonta julɗo, e o Allah, inchallah. Haray men salmini on fota fota, men weltanike on kadi. Haray meɗen heɗitaade on kadi, meɗen jokkitaade on, inchallah. Jazakumullah khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray mi salmina jamaa on fof. Torike mo kala ɓeydugol wakkilagol. Landeeɓe, so tawi hara en hattay ɗo ka ɓe. Naam, jooni hara si juulaama, Cheikh Abdourahmane no waawi arde kaynto programme on? Naam, inchallah, hari Cheikh Abdourahmane, en yaafoto ko ɗo kala ko sen ba no senaade tergal. Haray wonɓe ɗo jama on kadi haray ɓe waawa yaafaade ɗon Cheikh Abdourahmane kadi ɓe wonɓe ɓe mbawɓe ɗo ɗuɓɓe hakkili ko toppata e batte e humputugol jama on. Haray eɗen weltanoo ɓe, eɗen jarna ɓe, eɗen toroo Allah yo Allah weltano ɓe kamɓe kadi, yo Allah humputu ɓe ndee ɗoo moƴƴere sabu naatugol aljanna. Haray jamaaji ɗi fof ɗi wiya toon, miɗo weltanaa fota fota, haray ko ɓeydugol wakkila ɗum, inchallah. Haray karamokooɓe meɗen ɓen kadi ina ɓe waɗno jonde mawlanaande hannde, inchallah, ɗum noon kadi ɓe humpitoya on ko on no ɓe fewndori, inchallah. Inchallah, inchallah. Jazakumullahu khairan. Assalamu aleykum wa rahmatullah.